هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا عبد الله بن يوسف التنسي أخبرنا مالك شيخ الإسلام الأصبهي عن ابن شهاب المدني عن أنس بن مالك الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب فرسا فسري عنه فجهز شقه الأيمن فصلى صلاة من الصلوات وهو قائد فصلينا وراءه قعودا فلما انصرف قال إنما جعل الإمام ليتم به فإذا صلى قائما فصلوا قياما فإذا ركع فاركعوا وإذا رفع فارفعوا وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وإذا صلى قائما فصلوا قياما وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون. قال أبو عبد الله قال الحميدي قوله إذا صلى جالسا فصلوا جلوسا هو في مربه القديم. ثم صلى بعد ذلك النبي صلى الله عليه وسلم جالسا والناس خلفه قياما ولم يأمرهم بالقعود إنما يؤخذ بالآخر فالآخر من فعل النبي صلى الله عليه وسلم رواه البخاري. إمام بخاري في كتاب الحج كتاب الحج دفتر الحج سيهو بسم الله الرحمن الرحيم فدركي أمتبتري إن الله الرحمن هو بهن ويجو الرحيم هيرو هن ويجو
Bukhari wi babu wujubil haji himbe anda hijjudo kam wajibi do kala mo sharti mo hebbidi shartiji fu wajibi do kala mo hebbidi ni sharti o tambilim dugo sharti man bo haye sodo wa fablihi o yeccete qural hijjubo ndambar jari kijjudo to hijji ndambar jari mako mbar jari mako kada kanjo tammi yeccugo fablu man wa qawlillahi ta'ala wa wi'a kongol jomirawo walillahi ala nasi hijjul baiti man istada ilayhi sabilan wato ayi hijju hijju ki al baiti sudu amma mardo bawde hayo goton man fa nam wala bawde walillahi wadani himbe wadani alla ala nasi do himbe nda Omara mba antewa nga yarata mu Makka man Omara zadu njobari to goddo mari dido didi ni to jonde nangay moto hijju yotti sey dilugo tan odo mari mba antewa nga wa ata yara mu ha Makka wartilamo odo mari njobari ndio hoata o njoba yara mu Makka wartilamo to ngam man walano watta o joda hado wakati hijju wada o yahay ngam annabi jowi to nini goddo do mari no hijjira Allah hokki mo bawde no hijjira o sali hijjugo o do mari ba antewa man o do mari jobaari man jotta o do mari cede do yobata o yaha Makka man ha o warta o do mari cede bo jobaari ko o jobata o yaha o warta to annabi jowi to o yahay Makka man do wala ko yali Allah be mako to yidi o mayo yahudu ko nasara sali hako en janga eno hato to goddo wi o itata zakka be nanga mo be itazaka to o wi o yata hijjo do mari no yahira on wi Allah hei yota ka sali Allah hei man Allah ma wala haje mako o maya no yidi fu to yidi o yahudu to yidi o nasara hijjo dum ruknu wol goto don de ruknuji islama o do mari no yahira o yahaido ka holli noy nay o yata on tan ko o yerde dum farilla o yibini rugun man kanjum o wi jomirawi wa man kafara ko may yankiri farilla hijjudo o huli farilla hijjuman to fa inna allaha alla ganiyun alla do jayniti do anil alamina soyende yahugo mako Makka man do wala ko ustata halamu alla ko miskala dharratin to o yahi man do wala ko dum beddata lamu alla ngam man alla do jayniti do daga to alam difu gamman goddo jotta do marano yahira man o do mari ko o sorata o yaha sey o sala yahugo man o do jodi gayi bo do mbara bole ha der ladde te be woli ala hijjuni wala min ka wala ko mi mari ay wala ko amari ladde pat kanji Allah on hokkima di to a wi o hokkima do a do yiya kanko gam kanko man a haɓanta ƴoyrugo jotta ngam o hokke no a yahira a wi a wala a yaha aɗo tarikina ha ɓe anndama a sey ɗum goɗɗo on daɗɗo tindinore ha margo jawdi amma sey o dinga hollugo himɓe o wala o wala o wala to kadi a wardino be majum on ha duniyaru ɗo na ko to a wari dillugo a dillidan be majum ha ɗo a tawi ɗum ha ɗo a accata to amayi bana wakkati a waraindi andama do nonnon to amayi bondi andama jomiri mayi mo wari hoyi wi nafsiran pat nafsiran man tan wala ko watta dabbaji do di wiyata ko a jomiji am on nana ndawane mari no amin jotta wala duniyaru min do tan da ko moy wala ko yali di do ta ma burano di do ta nanno ma di woda burano di woda no ajungo ma den ayahabu Allah jame no hawtiri di to amma no to a hoyino a yehi juman annabi jowi to goddo yehi hijji hijju jabango wala ko Allah wadanta mo jotta bawo hijji ju jabango do sey nada mo aljanna tan kanjon ma to bar jari mako to yeyo hijji hijju Allah jabi hijju manni
annabi jowi wala ko Allah yobirtamo be hijju o yow hijji man do se aljanna kadi ayda nasugo aljanna man na oh gamban se wada bukhari wi haddathana abdullah ibn yusuf yati amin akhbarana malikun malik yati amin faqihul fuqaha'i kayda ya imamu daril hijra fu wala ko yalimu kanko gam to ayda wi mo faqihul fuqaha'i to wi mo ayda wi mo al imamu to ayda wi imamu daril hijra to ayda bo wi mo sheikhul islami to ayda wi mo hujjatul islami di pat majo acci di ma be maji kanko gam amma kambe do malik mantan wala malam maliki wala modibbo maliki wala sheikh maliki do ka baba woro ni fuddi gedo to himbe wowi go ma modibbo wane a fotti be goddo fere joni inde ma tan do no ananata to akila ese sa feri go warta de warta ba inde ji fere jammoje kallude boyma je do o fotta be ma o wi'e sanda ko umar go ma wala to amma imam malik en do kambe do man paru wangay wala ko walni be maajo a wi'a mo malikum man wala ko nanata enen onde woowi malam modibbo adibu na fere ndikka malam man mabbe ko wi'ata mallum do kam mallum ga na holli mallum do robe tan na ko malwane jo do ka panna mi banal do lora baaw baaw on o wi'e malam malle na imalam kam muallimu o wi o jabi hadith Allah anim ni shihabin az-zuhri zuhri o jabi gol an suleiman ibn yasari suleiman o jabi hadith Allah an abdullah ibn abbasin radiyallahu anhuma qala kana al-fablu fablu ibn abbas latake radifa o korfi di da o rasulillah sallallahu alaihi wasallam wato annabi do goimo hoi usama daga arfa yari usama muzdalifa daga muzdalifa se o goyi fablu ibn abbas bo o yari dum ha jamra faja'at imra'atun debbo min kas'ama igwe kas'am inko en se wari annabi do goyi fablu be do dillida se debbo wangi to ido jama annabi jo debbo ne wangi jaman faja'al al-fablu yanzuru ilayha fablu se wadi kalarugo debbo go den fablu man dum derkejo on bo do masin se o lari debbo bo boddo wadi kalarugo debbo wa tanzuru ilayhi debbo bo do lara fago e mako kadi daga aran ha be no badi do safa be marwato di annabi do wi be dakta man hakkin be wayri robe mazakirun taqru maniyan zakari di mabbe do tobbita mani den jotta o ya arfa be ummi be muzdalifa be dillan mina o yi debbo boddo se wadi kalarugo debbo tan den debbo go bo wadi kalarugo fablu man e do lari dira to o do hite be o tollo nay nane ma ay kuje man gam badi dirta ko annabi jo debbo darni annabi jo fuddi o jaman jamol tayi ase o yi derkejo derkejo bo yimo wa ja'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam yasrifu wa shal fadli ila shaqil akhar de debbo do lara fablu fablu lara annabi jo debbo do lara fablu fablu lara debbo sai annabi jo wadani fablu jungo ni gide ka itay sab ki se nangi hore ma ko wuri ni ton haba na wato hiide ma non ay gedo hubbi da hotollo bo ngam man kan yo yasrifu wacha annabi yo sai nati do firlita fa firlita firlita yeso fablugo ila shigil akari hore da mo wutudu ni heba wacha larugo debbo do ka fula rande wore ko
o ka palla rande wore on bannido na jotta imam shafi wi de o tawi faamu mako usti masin to o laari de rewol bannido o durusi to o wayliti ni o tokki tokki atimi bo durusi se kangol ka o nyukki nangol ho agongol bo to o laari ni fayno durusa to o wayliti ni o durusa to o hayki ni o lori o laari de rewol de didi ni to o dole on se to o lorni gol de didi man wato wakati ma edo ayi bindi man do di jippay hadereji do hangandi jotta ka fuddi jippugo on sedda sedda to se o tawi duruso mako go usti nane o laran no ni o durusa warti se o do tokkita gotel gotel o wi kay ndika o ya ha modi bo mako o yetta dum fa ko fe anta modo ka jambo se o dilli ha waki utan shakautu ila waki in su ahibzi o wi kay o famay durso mako fa arshadani ila tarkil maasi ase wo debbo on shafi mai lari jotti do haaje wari sali ayi debbo to ummi do wara do sheedanu se joda ha balbe mako nanga gaba ka wada ka dimbugo se atawata wadi niya turni se to kila biya halora lara di dabre fay to o sali se ngel hota bawo ngel do dimba bawo debbo de wari sali imam shafi lari debbo wi ka lalle debbo alla wodi tagdi kanyun tan o wifa do ka nander lumo o nasti o hebi korwel o do jodi do lawo la geddo o do lara jet nasti go lumo do kana ay o wara nasa do bisi korwel ma do lara ado sora ado lara do ka sanji ado lara do ka o lari debbo sali on tan fa na irum jemen do dur so go se usti modi bo sheku jama go imon da ko usti dur so ma do larande wore o lari jotta en kana dur so wando ka dilli kanyu dilli ni dum ay dur sa rufa lare lare ma non dudi fa bazrul hawa dumuhul aini se a lesna gite ma kam ni ado dilla ado lara ha ya batatan fa ide a jammina ngandi ma tabita do jodi Imam Malik anane ma wi al ilmu wa to yusbahu baina fakhizay mar'ati to ton andal ka hirsete to do kam atawande go famu man waral luta amma jotta enen kam nane ma famu go ngandi man hakkilo mo bata ber bindi man do fabbi den fay laare laare ji go wari duudi nyame nyame ji goddi goddi go bo fay wari duudi den goddo wi ama se ko jangi fu joda den to wari jangogo o foda dereji nay joyi o ka a fota nde shafi man kadi fagalat nde annabi jon mo wayliti yeso fablu accilarugo debbo se debbo go jamol go se warti kadi se debbo wi ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kanjo ino jamugo nane ma inna faribatallahi ala ibadihi fil hajji andu wato farilla farli dinki allah do jiabe mako o farli dini hijju do mabbe be hijja do o wi adrakat abi hewti do tijo o wi annabi jo farilla hijju wajibi do tijo mako cede don njobari don mba'antewa don amma sedei baba mako ma wi sheikhan kabiran dubi wadi to o waddi ngelo bani o do'i ndabo ko ehirta ka chaddi jika pat don don ha mako ma debbo go wi annabi jam jotta se noy la yasbutu ala rahilati afa ahujju anhu daga yim yahami hijja namuna kala si annabi jo wi naam Bukhari wa dhalika fi hajjatil wada'i ayya hijjumai hajjatul itmami ayya hijjatul idmami hijjatul wato balangi hijjatul intihai den hijjatul wada'i to ka pat inde hijjuman on wato awiyan hijjuman do wato wadhalika fi hajjatil wada'i ha hajjatul wada'i dum wadi gamman goddo foti o yobana goddo yaha hijjanamo
aba hanifa en kawo e amedi yogo be amelaifu amma jumhuru modi be kambe on wi wala no watta ayaha hijja na goddo daga hijjai ngam mana arta hijja kam an katawon den ajaba cede goddo ayaha hijja namo tanjo buri amma aba hanifa kawo ya medi yogo be amelaifu hala hadise onno ngam man goddo to hokki ma cede ayaha hijja namo an bonyende Allah hoyna ni malora ayaha hijja ana goddo ya hawti dir an niyaji man a andi aloran kana bukhari wi babu qaulillahi ta'ala ya tu karijalan nane kam to be hanno be hijja man do be wa atamba anteji be kosbe be yata kanyon sababu jippugo aya do man be waranan marijalan be yahobe be kosbe wa ala ba'irin ko wa ala kulli ba'irin bahmirin be waran bodo gelodi ko do geloba foinga derninga yatina min kulli fajjin amigin be waran bo ha kala date daide fu wara fere fere liyashadu ngam be yaldira manafi alahum boteji mabbe di duniya be di lahira fu be ya be heba boteji di duniya ru be di lahira fu fi jajan do bukhari wi ad-durubul wasiatu date tesi de kanje wete fi jajan man ufasiri wato ala min kulli fajjin do kanjum min kulli fajjin nay wi kala date to ngam man o wi ad-durubul wasia na datal kala datal fuse datal tesi ngal kangal wete fajjuman wato hijjuman do o be wi daga hijra do mari duube joy hijju farli dina o be wi a sene hijra wari duubi jeego o be wi a sene annabi jo wari nyaami makka be konu hijra do mari duubi jeetati hijju farli dina to bawo ton hijra do wari duubi jeenay jotaka hijju lori yalti annabi jo taski yahan hijja se be wi mo ay hefer be do tara sudu ka ba do balli mere nange be do wi labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka illa sharikan huwa laka tamliku ha wa ma malaka ya nunaha ni be do labbaik mabbe nange bo robe bo borta jemma darbe tara sudu man siraran ko kanjum annabi jo wi wala no yahira makka hika ngam man sayyidina abubakar yaha o lato kanko on amirul hajji o yerbi sayyidina ali bi abu huraira kambe wo be yaha be woina be janga na hefer be daga aran bara hayo go sura ayaje shapan etati den be woina wa alla ya hujja ba'dal ami mushrikun wala yadufa bil baiti uryanun daga hikka kefero ta meta wara hijja ta kefero meta wara ta rasulu kabalo den goddo be kefero meta hijja goddo wara ta ko bandu mere bo ta rasulu kabama sayyidina abubakar yahi do amirul hajji kanko akilanta hijjobe sayyidina ali bebe dofti mo abu hurayra kambe bo be yahi be woynobe da ko annabi jo wi ngam kanjum do to nabe hebi be nani jotta ko en jangi do ha hundu ko annabi jo ko ha goddo mo buri bado tir go be annabi jo be jabata ko sayyidina abubakar foti wada dum ay amma o wi ay sayyidina abubakar wada ngam to sayyidina abubakar on yahi wi wa alla ya hujja badal ami mushrikun o jangani be surata tauba man hayo go aje shapan etati be jabata ko kanjum wadi o yerbi sayyidina ali bi bappa nyomako na yi hala bado tirgo gatimmi o waddi abu hurairah no takki yehe onon bon woyna non non man wadi hijra de wadi duubi sappo jotta kam baba manga hijjan o wadi fahin be woyna kala mo men eno hijjugo fu wara hijjida be mako hikka mo men no hijjugo ma wara fu ita lora hijja fahin o wi ngam annabojo ragare zamanu hijjan hikka
to o hijjidi be ummatore mako wala annabo jo metata wara arda himbe mu hijja ha abada ngam man o yidi hikka ka o hollabe no be hijjirta kanyum jabir wi fa hadithol gol wato bukhari man filli gol muslim filli hadithol man abu dauda filli hadithol jabir wi walam yakun rasul makatha rasulullah sallallahu alaihi wasallam tis asinina walam yahujja summa uzina fi nasi fil ashirati anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajjun owi annabi jodi dubi jena hijjay le hijra wadi dubi sappo owi annabi umri sahabo en be woyna be famdina himbe ngam man annabi jo be hore modo hikka o taski o yahan o hijja ndebe woyni wato jabir wi faqadima almadina tabasharun kathirun wa kulluhum yaltamisu an yatamma bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa ya'malu bi misli amalihi wato nde komoy nani annabi jo hijjando se komoy do habana warugo yaha hijjida be annabi jo man komoy do habana wara yaha hijjida be mako huwa irun kugal gal o huwi ha makka ay juman fa kharaja rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kharajna ma'ahu edokan nani beddo fa kharaja rasulullah sallallahu alaihi wasallam hande ka annabi jo accan madina makka ha o danya be medino mo o hoti madina o jodi be lolori o taski o yahan o wada umra be hadimo be wi heba duniya fu nana be jabbiti mo makka o hoti madina o lori o taski o wari ha o nasta makka min hadimo hikka o warata se mauri mauri mo wara o wada nyalle tati be jabbita mo non non o wadi tati man be lori be jabbiti mo hikka o wurti di be himbe ujune temere be himbe dubu sappo e joyi kimbe dubu temerefa be dubu sappo e joyi kam don annabi jo wurti di hande kam daga madina be fu mabbe be yahan makka be hijja annabi jo wi walawla al-hijratu to nanga o ida bonnugo bar jari hijra mako lakuntu rajulan min al-ansari da o wi o wurto tiran no be makka ka sam o warta ma o goddo madina tan amma to o wi non non do mbar jari hijra o feri man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi o man kana hijratuhu ila dunya yusibuha o man kana hijratuhu awimraatin yankiwa fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi wi ngam hijra do tan hadata mo wartugo goddo madina da o subino o wartan o goddo madina فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم وخرجنا معه حتى اتينا ذا الحليفه فولدت اسماء بنت اميس محمد بن ابي بكر فارسلت الى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كيف اصنع فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فانتسلي واستسفري وهرمي فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد ثم خرج النبي صلى الله عليه وسلم النبي جو دي ورتي نيند اساوي اون النبي جو اتي مدينه نيند اساوي او ورتي مدينه او يحيى سي مدينه ودي هابي ويتا ذل حليفه جومي جل كنا يجي هاتتون او يو جيبي جوتا كام او هو ان ايرامو هاتون o harmina nan hijju be jippi zulhu laifa ne bay sam sey be wi mo asma'u debbo sayna abubakar dani bingel gorel muhammad annabi jo inde mako muhammad ibn abi bakr be do yotta asma'u do danya asma'u sey leli goddo jamana mo annabi jo kayfa asna'u no mi watta da o taski o yahan hijju o wari o dani zulhu laifa man do jotta dum sale a wiya man der madina man jotta dum woni gam da en dede dum gure on ha yotta to nane kam to be wurti be acci madina ni wala wuro fere se zulhu laifa mai wodi male mai be mahi to ton kanyu wadi be yeso man sedda be dum baydaw gam hala mahi man o wari o dani si annabi do wi ko watta ka yehe wi e mo o yiwa wasasfiri o tira hore mako be thawbin be limse wa harimi o harmina na hijju mako
eti asma'u shikenan o yiwi bingel mako o taski o yiwi je iraw man o tiri hore mako belim seman o harminani hijju fa salla rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil masjid annabi jo wala ko wadi se onasti julurde zulhulayfa tamando onafi darde didi hande julurde man be sahabo en dubu dari da dubu goma shabiyar man nde onafi wo be wi haton be nani o habbi an niyaman amma abdullah ibn umar en andube hijjuman be wi annabi jo de nafi do wala ko wadi samaton nde o ummi se o wari o waddi ngeloba mako tan fadakala fa salla rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil masjid summa rakiba al aswa'a hatta iza sawad bihi naqatuhu ala al baydai nde o worti julurde o wari o waddi ngeloba mako aswa'ugo o do waddi do magani ngado dilla ha o yotti baydau nde o yotti baydau se o harminani hijju tan haton ayi holli na der julurde go o harminani hijju man go to gam man jotta na der julurde a harminta se a wara nasta der mota kam a joda to mo be nasto e mota be nasti tawari nasti mota hewi wala mo lutti be ummini mota man be dillan to se a wi allahumma labbaika bil hajj ko a wi allahumma inni nawaitul hajj no awi fu wadi hay labbaika bil hajji wadi nawaitul hajja man ma wadi to wakati mota ummi dillan do heba yaada be wakati ngelo ba nabi jo ummi go mota ummi dillan ambo se a harmina to nabi jo nyande asawe o wari zul hulayfa go be wali ha alat on o harminani hijju mako o be wi giran o harminani o be wi a dom ifradu o harminani sallallahu alaihi wasallam o ummi ha o wari o nasti makka den wato shawwal zulqada wakati man ko acca madina zulqada do mari nyalde no gas wato en joy ngam nyende al wato asay acci madina o nasti makka nyende al khamisa ayi asawe go alat altine salasa alarba alkhamisa jumbare asawe alat altine nayi wadi nyalle sappo to wobbe fere wi ha sedi alhamisa man yaltinde onasti ayi jahangal may wadai nyalle jetati halawol man balna ma jahangal himbe dubbe banni yawata ko to o acci makka zulqada do mari nyalde no gas e joy o nasti wati madina zulqada do mari nyalde no gas e joy o nasti makka zulhijja do mari nyalde nay ko joy nyalde sappo go na wurtina to jabir windi annabi jo harminani hijju fa nazartu ila maddi basari o windi o bamti gite mako o lari ha kerol beldi gite mako o wi wala ko yiyata sey himbe tan daga sahabo en latibe sahabo en himbe man be sahabo en latibe ginnaji fu wala ko yahay juman yende man o winde o lari fa madattu ila maddi basari min bayni yadayhi min rakibin wa mashi wa an yaminihi mithlu zalika wa an yasarihi mithlu zalika wa min khalfihi mithlu zalika wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama baina ashurina wa alayhi yanzilu alquran wa ya'lamu ta'wilahu fama amila bihi min shay'in amilna bihi o winde o lari kerol beldi gite mako wi wala ko yiyata se himbe tan o yiyata yeso annabijo yahobe be kosde wa obe gelodi wa obe pucci himbe bamde ko moy be ko mari do yaha wa an yaminihi o lari wutudu nyamru annabijo min zalika non man o lari wutudu naru non o yeeti bawo annabijo lari o wi pat himbe tan o yiyata o wi wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina ashurina wa alaihi yanzilul qur'anu wa huwa ya'lamu ta'wilahu o wi ko o wiata do fa annabijo do hakkunde mabbe fa nabi do kado chaka chak mabbe
doma ko o wi annabojo mo tindinta do kanko on fa Allah jippinani qur'ana dubino gas e nay jibril do wara hama ko waddala mo qur'ana doma ko qur'anu jippi wawa ya lamu tawilahu o do andi fasar wi qur'ana man ko annabijo huifu o wi min masamin huwa fama amila bi min shay'in amilna bihi kala ko wi pat min huwa tan yende man ngam o do holla be de me woni hijju ngam man hande kam be yi anno hijjirta man kambe ma be hijja no hijjiri man o wi banni ha annabijo wari nasti fa halla rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi tawhidi o wi o do lara himbe man do dillida bi annabijo se o nani annabijo bangidande mum o harminani bi tawhidi be goti dinki o wi labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak fa halla rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi talbiya fa halla bihi an-nas bima yuhilluna bihi ndi o harminani talbiya o wadi kodgo labbaika himbe ma sey nangi do labbaika man falam yarudda rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an minhu ko himbe watta do annabijo walamu annabijo hadi sam wobbe fere wala labbaika wobbe fere wala allahu akbar wobbe fere wala la ilaha illa allah walamu annabijo yankiri dum jama'are wata hauti dillata walazima rasulullah sallallahu alaihi wasallam talbiyatahu jabiru annabijo se lesmi wadugo talbiya kam nane mato a harmini daga wakati a hoyi wato a borni a limsa do a yiwi a nangi a yiwi a nangi a juli a nasdi mota a habbi an hijjuro to dole se a sonotira hijjuma man be talbiya to a feti dum a wadi ka dilluga wadi en jankile jawdiri se nanga man a jotta wala ko himbe hultori bawi a goddo jawdiri nangi mo dala america temere o ka wakati man ma dala temere do o lo sangol banni o ya jawdiri o ya sodo jawdiri o hokka hunde do aybe dede do aybe wadi do nika dalawol may joda der jiba ma a suddi hore ma ay goddo suddata hore a suddi jawdiri nangi ma o itta ha a suddi ay nangi ma na jawdi kana nanga dubbe daga tanni Allah hoynu tan annabi jo lesmi talbiya mai jabir wi lasna nanwi illa alhajja wa lasna na'riful umrata wa lasna na'riful umrata hatta atayna albayta ma'ahu istaslama arrukna o wi wala ko be habbi kambe ka anniya kam hijju tan ifradu tan wala hunde fere be anda hala bo hawtugo hijju be umra sam kambe kam sende jabir wi be wardi be annabi jo annabi jo ye yotti hajarul aswadi o ko ye rognul yamani o moyti dum wari hajarul aswadi o hebbi ndo hebbi hajarul aswadi yotaka na yo fudan dawafu o fudan dawafu dede dawafu dede dawafu man bo hajarul aswadi man do to ton dede to ton daggo do fudirta dawafu man to meme rognul yamani to wari hebba hajarul aswadi hebbo ki man heboto ngam to goddo yahi hebi hebbi hajarul aswadi do kam kai kam ka safo tiri be Allah on ah jotta kam to ay awadi kodo kam na wala ha artada yarugo mo se sare ma jotta kan nasugo makka do kato be hata se sudu Allah manai nan mo hobbe Allah na gam jotta ka kodo waray tabbe o hofne ay o nanga jungo ma on dilida sare ko to gamma to ayotti a hebbi do jotta kan yaminullahi on ahebi aheb amemi do na irum yaminu hondo fa ne jabir wi be lari annabi do yotti wari hebbi ruknu do faramala salasan o yoki tati wa masha arba'an o yehi nay fataqaddama ila magami ibrahima do yotti magamu ibrahima o wattakhidhu min magami ibrahima musallan o jangi ayaman wa ja'ala al-mugama wadi mugama ibrahima bainahu wa bainal baiti wato o wadai
mugamu Ibrahim ano wadi hakune mako be sudu na wari onasi otari hakune sudu be mugamu Ibrahim afa waja'ala al-mugama bainahu wa bainal baiti yowa mugamu Ibrahim gado hakune mako be sudu Kaaba ha otara tamando otari jedidi man patimmi o wari onafi o lori fahin onafi daridi do dum gulu wa be guli ayol kafiruna be jangata kanju annabi yo jangi Jabiri o lori fahin o hebbi Hajar al-Aswad go daga hebbugo daga dammugal suudu so nangilaal dillugo safa do hijju annabi jo en jangata hande fato o goddo hijjiri bannini o hijjiri no annabi jo hijjiri daga dammugal suudu Kaaba ha multazam woni go na wodi multazam to ayata mabbita gabare ma to hebi mabbita de boddum attaka haton ayata hajeji ma attaka to ton nebani dum babe mustajaba to daga o hebbi go o ummi o wari multazam man se o sali haddam mugal man ngam da wafu kam hadiso lon to goddo tari sudu Kaaba no temerre be chapane joi den golgira e mako fu wala mo yottata mo jamu temerre be chapane joi to gorgi en maka mitammi to akilai se be bi gorgi ma fere ka fu danyate yamna o dilli safa be marwa go o wi inna safa wal marwata min sha'airillah nabda'u bima bada Allahu bihi fa bada'a bi safa o wi ay en fuddiran be ko Allah fuddiri tunde Allah wi inna safa safa o fuddiri de waddi wal marwata min sha'airillah igu alamaji dina Allah gamba en fuddira be ko Allah fuddiri sai o fuddiri safa fa rada alayhi o waddido safa go hatta ra al baita ha o yisudu Kaaba fa kabbara Allah se o mauni ni Allah wadi Allahu akbar la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu la ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hadama al azaba wahdahu annabi yo jangi do yotti o waqi do safa o yisudu Kaaba o habbiri se o jangi ko mi jangi don de tati kala de o jangi de godel fu se o doa ha o timini tati man o do la rasulu Kaaba summa sabba o lori fe o dirti do safa go o dillan ha marwa o he marwa go ma wadi banni ha o timini to ton o wi de o timini da wafu o wi sahabo en ma o kadakta tonon annabi jowi la wistaqbaltu min amri mastadbartu lam asugil hadiya o wito andino ha aran ko Allah andini mo hara gare do wallahi da so gatanu hadiyaji do kanko fu daktan ha do man to andino o wi an sahabo en mako dakta kanko daktai dum dama be dum suna be ha be warta ban o yibe o wi kanko fu da so gatanu hadiya man da to daktan no wadai tamattu man warti bawoto do dilida be mabbe zakariji mabbe do tobbita banitan sayidina ali kande yehi o ifti yaman o yadi ayni hijjuman do annabi jo yadi be gelodi temerre ban ko en tammi jangugo sayidina ali an kadu me a harminani kala mo jogai hadi o pat wada tamattu dakta ha umra mudu sayidina ali an ko a harmin o wi min kami harminani ko annabi jo harmini gamanto ayadi be shehu joma asiutan ma min kami harmina ni ko shehu joma awada ko wadi futan asiuti yo wado sakiti tan ankam anane ma andano ton ado sakiti mo yaabo ado ayaba memo ado amema yurnu do ayurna furtunu do furtina walu ado wala ko sallini ma do gam o wi on ko kam o harmina ni ko annabi do harmini annabi jo harmina ni ifradu kango makko ala ko annabi jo harmina ni fu kanyun kango ma harmina ni ala timmi to kango kam o daktai fa annabi jo man ha yawmu tarwiya nyande o ummata o yaha mina nde o yahi mina o joli zura asira mangariba esha isubaha o jodi ha mina do hanange fudi yota kase arfa nenange fudi se o dilli arfa arfa go o yottai arfa man o wi be wadana mo le maru ha namira be wadani mo kema wa ha namira go do yotti namira wa ingero ba mako yotti bannul wadi o ha namira man to ton o khutbi
de o kulbina nge tasti o juli zura se jota kam o yahan o wa'ado arfa de o yahi o kulban mando o yotti nyande arfa mando o wi ayu yawmin hadha fasakanna hatta zananna annahu sawsabihi siwa ismihi faqala alaysa yawman nahri qulna bala qala fa ayu sharin hadha fasakanna hatta zananna annahu sawsamihi bighairi ismihi qala alaysa bi dhil hijja qulna bala qala fa inna dima'akum wa amwalakum wa arabakum bainakum haramun kaurmati yawmikum hadha fi sharikum hadha fi baladikum hadha liyuballighi ash-shahidul ghaiba fa inna ash-shahida asa an yuballigha biman huwa wa lahu minhu khutba annabi jofa nyande man do ayi do o hijji o do jabbita sahabo e non tan kala ko wiyata man pat do jabbutuki de wi fa innal dima'akum wa amwalakum wa arabakum bainakum haramun kharmat yawmikum hadha fi sharikum hadha fi baladikum hadha wa bi ala wa inna kulla shay'in min amri al-jahiliya tata gadamayya mawbu'a wa dima'ul jahiliyati mawbu'a wa awwalu damin aba'uhu dima'una damu ibn rabi'a kana mustarbi'an li bani sadin faqatalahu hudhayfa wa riba al-jahiliya mawbu'a wa awwalu riban aba'uhu ribana riba abbas ibn abdul riba abbas ibn abdul muttalib fa innahu kulluhu mawbu'un ala fattaqullaha fi an-nisa fa innakum akastumuhunna bi amanatillah wastalaltum furujahunna bi kalimatillah fa inna lakum alayhinna alla yudina furushakum adan takrahunahu fa in fa'alna fabribuhunna barban ghayra mubarrihin wa lakum alayhinna rizquhunna bil kiswatuhunna bil ma'rufi inni qattaraktu fikum ma lan tabillu ba'dahu in tasamtum bihi kitabullah fa antum mas'uluna anni famadha qailun nyande annabi jo khutba man do nde o limti di do wito am yecca on daga hande kala ko andi hande inde hunde nde do nde hunde jahiliya fu o wi hande mi dampi do males ko ngalam do mi yaabi mi iri dum ta dum meta dum huwa habada wadima'ul jahiliya mawbu'a wane bari no wane jahiliya be wari be silmi be do laaro tira o do habda yobutugo o bo bari no baba wane o bari baba bingel bingel wane annabi jo wi dum pat majum dum wati to goddo barani goddo jahiliya hala mai saliha abada ta goddo wi yobitai kala mo andi barani goddo pat o dabbitira o do mai yafo o do man yafa mo annabi jo wi wa awwalu damin abahu dima'una o wi mi fudira hore am tawon dima'una iyam jiamin be barani amin rabi'a ibnu rabi'a min yobitanno gamman mi yafi dum hande fa inna kana mustarbiyan li bani asadin faqatala uzayn der ribal jahiliyati ribaji be hokkino jahiliya be do yiya be hokkitan be islam do pat annabi jo wi kan nyom ma hande daga hande dum wala mi yabi dum ales kos jam nasin dum gelle dum majjiti wa awalu riban abahu riba ahlan kum yartata yafugo kam riba na riba abbas ibn abdul muttalib fa innahu kulluhu mabun dum pat majum dum ballina dum dum meta dum huwa annabi jo wi fattaqullaha fi nisa'i hule allah harobe fa innakum akastumuhunna bi amanatillah on ho iri be faddo amana on do kion wasalaltum furujahunna bi kalimatillah on daktini al awraji mabbe on do yahana be on do yida be mabbe do on daktini al awra man be kalimol allah allah on umri thank you ma daba lakum minan nisa'i masna on ho ibe do amana on daktini al awraji mabbe be kalimol allah kambe bo be wodi hakke do modo on bo on do mari hakke do mabbe hakke modon do mabbe allah yudina adan furshakum adan takrahuna ta debbo jabo ho a goddo mo ayida o yaw nada der sare ma annabi jo wi to hadde bo ma hoy goddo fere mo wala haje mum o yari ha der sare ma to wadi banni o hemi fiego a fiamo amma pide ngeira mo barin fa na to roje ta jungo ma wala ha bandu ma ko accu ma ho abocol ko gabbol ka moyta on gamma si a wartira dum wanyo
nasi ananga gole mako on mabbi no watta walata ma nanga gole mako oro dari afoda hajo inamo to o jodi alora ananga gole go fain ha ummina ma wada mo baniya gole do wula jaw ay gendeji zamanu jota do kam tamirum de o gendo do to anangi gole mako o nangi tumburol sallama do jogi warta nanun fakile se wo ka keddu en be nani wo jindo tijo barbe sey de bondo wo ya fahin to gamban annabi jo wite badi banni ma non fiabe pide na torroje wo be fernel modi be wi amara mo haba wa kafalu ma ko do na iton kan nawnata to amari mo haba ma ko na jude ma wala tato ko alata mo ha to ton do funa wala tako i padma ji do ka wala ta de gotal hey non non wo be bo wi a to be wadi banni man si a wartira dum wanyo tan to a fi mo maro wadi bo berna ni si a wubba mo tan dum warta wanyo a holla hato ton a wonno nane ma annabi jo wi o accani on wato o do wi a sahabo mi accani on kuje to on jogi hunde de on majjata ko abada accani on deftere amma annabi jo wi sahabo en man Allah jamai on halam fa antum sa'iluna anni famadha qailun Allah tammi jamugo on halam miro jama on jottato Allah jami on halam no on wiata Allah man talu sahabo go be patbe wi na shadu annaka to Allah jami aminni min wi na shadu annaka kad ballanta wa addaita wa nasahta to Allah jami amin hala hebbini go hebbinai min wi am Allah min sedi annabi jodo o yottini o wazi o wadan ya min nasiha ko to se annabi jodo bangti hono mi arfa o ha o bangti hono go ha asama o sappi asama be hono mako summa yang kutu ha ila nasi o lori o jippini do himbe o wi allahumma ishhad allahumma ishhad allahumma ishhad so wadan himbe jude ni faja'ala yuwaddi un nasa o sedini allah da ko o wi be da ko be wi mo allah am sedu be wi ashhadu anna qad ballanta wa addaita wa nasahta di patbo mi wadi Allah am sedu be wi non non man amma de ko wadi ay juman do par wala mo hefti o do jappita kafa de ku je kae faje wadi hata tondo pat Allah se wadi sahabo no longi nay be numa jotta kafa hijju ma madum hajjatul wadai be wi hijju jabbutuki hijju hijju raga annabo jo raga re zamanu hijjan to hijji goddo mere tawara hijjeru hijju man to Allah fondo en be sawaba Allah risko en hijjo re jabango Allah dubbi gede meden hato